Ko momi telimile. Bien sûr que laawol telimile ngol alaa goudron. Fii yon ɗum, ɓay wo men salno jaɓɓagol lan ɗo. Jooni noon mi anndaa ko woni goonga. Kadi ɓe goudrono laawol ngol. Fii honɗum? Ni yimɓe telimile haalnee lan. Ya. Ko mi pullo. Bien sûr que yimɓe ɓurɓe fotude ɓen, ɓurde labeede ɓen, ko ɓe labe. On jaaraama. Yeah, ko mi pullo. Hiɗon anndi, bien sûr que siɗa faala pomme de terre welnde e bireediwal tappa laɓɓa moƴƴal, ko ma hewta pita ka barkinaaɓe. Ale, sabu jon sabuuli. Min, ko Mamum mi jeyaa, kono he, mi rewi Dalaba. Kono ko mi yii Dalaba ko, juuɓe wonɓe Dalaba ɓen, annay wuurulayno. A sikkay ko ɓe neene mum jooɗii kadi. Hakkunden e Allah, Dalaba, hiɗo labaa.